Musidɓe tedduɓe, holɗo ngonɗen ɗo, banndiraaɓe? Ngonɗen ɗo hannde ko Évry. Ngonɗen ko galle Mamadou Yokkaani, ɓe ngari ɗo. Ko Évry leegal maɓɓe mbi Évry. Ɓe ngondi ɗo jeewo jamma. Ɓe jeewo Kumba Gannge, jeewo Mamadou Yokkaani, jeewo joom wutteeji, joom kaalisaaji pinngaaɗi. Kadi jiɗɗo leñol mum, gannduɗo leñol mum, ɓamtiɗo leñol mum, kadi ɓamtuɗo wuro mum. Ko waɗata ko, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah en njettii ɗum Allah. Eɗen ñaaganii mo Allah noon ko waɗata ko, yo Allah rokku mo cellal, sellire, rejjude balɗe moƴƴere battane. Allah ɗaccana mo ngaari makko, ɗaccana julɗo fof, ɓiɓɓe julɓe rewɓe Allah jokkooɓe enɗam. Allah waɗa barke e ɓesnguuji ɗi, so barkini kadi tawa eɗen kala ɓiɓɓe julɓe rewɓe Allah jokkooɓe enɗam. Hol konngol neldata banndiraaɓe Dumgori Njaw? Banndiraaɓe Dumgori Njaw, noddanmi ɗumen, neldanmi ɗumen ɗo henna ko hannde min ngar ɗo ko Évry, min ngari salminde Kumba Gannge. E min ngari ɗo henna e ɓamtaare Dumgori Njaw. Min calmini Dumganaaɓe fof, keɗotooɗo e kettotooɗo fof. Min ngari ɗo hannde ko réunion makko. Kadi e ɓamtaare Dumgori Njaw min ngari ɗo henna hannde. E min ngari ɗo banndiraaɓe fof ne ngari nootaade mo, kadi so noddi o nootete. Kadi Kumba Gannge so noddi nootete, kadi gonɗo gannduɗo fodde, gannduɗo ko waɗata, gannduɗo ko gollata. Kadi nde ɗo fedde ko Allah yillaaɗo mo Saydu Tijjaani Sali wonnoo ko anniya makko. O yiɗi anniya makko, kala ko o yiɗi o, Allah ne walla mo, o waɗa ɗum. Alaa ko waɗaani hannde e Dumga, eɗen njetti ɗum Allah, en njetti ɗum Seydina Ahmad Tijjaani Sali. Eɗen ñaagii Allah noon, yo Allah ɗaccan mo ngaari makko, ɗaccana julɗo fof. Amin. Holi aan kaaloowo o? Min kaaloowo fof mbiyetee ko Asara Amadou Paté, Guro Boy, Mamad Ceerno, walla mbiya Asara Hammet, mbiya Asara Hammet. Min Dumga Bosoya. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama. E, ngonɗen koye Minen noon won nganndaa, wonno haala keewka wonno min mbaawa haalde no Eyi, ko noon, haala ka nafi, haala ka nafi. Ngonɗen tigi koye Évry Val de Seine. En nanii musidɗo no wiiri ndaani, kono haa jooni kadi bolle ɗen jokki, konngol ne ñaaƴa e hunuko joomum. Kumba Gannge, holko mbiɗa? Ngati Gannge Buulo, o wiyaama Gannge. Jam ñalle mon. Ngati Gannge. Banndiraaɓe. Salminaama, on njuuraama. Hannde ko ñalawma men mo mbaɗannoɗen hitaande fof, wonande AFJD, Ɓamtaare Dumgori Njaw. Oɗo ñalawma eɗen ngoowno waɗde ɗum e mois de mars, nde wonnoo ko mois de mars ko lewru rewɓe. Kadi nde wonnoo fedde nde kadi inniranoo ko fedde rewɓe. Haa hannde noon bonaani, worɓe kadi nani heen. Kono worɓe ɓe ko pour duusde rewɓe ɓe. Nde wonnoo ɗo debbo yehi fof so gorko tawaaka ɗum feewata. Ɗum noon emin keedi Allah caggal Allah caggal worɓe ɓe. Kono noon hannde e teddungal tan wonde yiɗde mballondiren e ñalawma o pour haa kikiiɗe o kadi waawa feewde. Gannge. Mo mbaɗannoɗen hitaande fof. Wallay Gannge Buulo. E eɗen ñaagii Allah tan yo Allah wallu wallitira cellal. Amiin. On njaaraama. Ko Dumgari Njaw walla Dumga Bosoya. A waɗanii wuro ma geɗe keewɗe, e banndiraaɓe heewɓe ceettiima ɗum. Hol eeraango njogiɗaa e rewɓe fulɓe yaltuɓe e ladde nde, no poti yeccitoraade gure mumen yummaaji? Eeraango am e rewɓe fulɓe yaltuɓe, wonande ɓe worɓe mumen ngaddi ɗumen e ladde he. Min ngonaa ɗanniiɓe, min ngonaa ɗanniyankooɓe, kono worɓe ɓe ko ɗanniyankooɓe. Kala heen dañɗo hattan walla dañɗo baawal haa addi joom suudu mum debbo ne so ari, kañum ne yo yeccito caggal, annda to ummonoo to. Nde wonnoo no ummonoo to, to yimɓe fof ne nganndi ko woni toon. Ɓe mbii wayrude galle bammum wonaa majjere. Ɗum ko mbaawɗen huccindaade fof e dañde. Njiɗɗen ko nawtude, njiɗɗen kadi ko ɓamtaare, njiɗɗen kadi ko développement, njiɗɗen kadi ko rewɓe ɓe haa mbaawa no koye mumen. Woni heen fof haa waawa dañande hoore mum, kadi waawa humtande haaju hoore mum. Ɗum noon ko ɗum woni darnde nde. Darnde nde ko rewɓe, wonande enen rewɓe wonɓe gah, wonɓe e nder ladde ɓe, e wonɓe e wuro fof. Moni heen fof yo feƴƴu ɗo foti, waɗa ko waawi. Kamɓe wonɓe e ladde ɓe, so ɓe ndañii yo ɓe ngartir. Kamɓe wonɓe e wuro ɓe ne kadi, so ɓe ngaddanaama yo ɓe naftor. Kadi kamɓe ne ɓe ndaroo, ɓe ndaroo heen. Kadi ko mawɗum yettere Allah. Aɗa waɗi ɗum. To Dumgori Njaw to ko mawɗum yettere Allah. Kala ko addanoo heen, eɓe nanngi heen haa tiiɗi, kadi eɓe mbaɗi heen faayiida, ɓe mbaɗa heen golle jooɗɗe. Kadi ko kamɓe, so a yii haa hannde fedde nde ne wuuri, ko kamɓe mbaɗi. Sibu fedde nde so addanooma, ɓe ndaraaki, fedde nde yaarata hay nokku. Kono noon ko mawɗum yettere Allah wonɓe toon ɓe. Eɗen njetti Allah e Nelaaɗo, eɗen njetti ɓe, eɗen njetti banndiraaɓe fof. Eyi, mi salminiima hono Ceerno Ibrahima Kane, ganndiraaɗo Katante Leñol. A jaaraama. Jaaraama, en mbattini mbuuri. Amiin, amiin. Mawɗum ni, jam tan ni, mawɗum ni. Yaw, jam tan ni.